Aduna ngandanta ko matu yangora. Aduna famanta ko matu yangora. Oh, matu sonjora. Bila mi heba mi do wakili mi weddita ki kolla mi akiri. Gurnanganda mi do yondini mi yetta joma salli sinodini. Yeah, that's right. You know what the Bible ala nyade. Kono ala mo ala nyalade. Andan kako, anna wanga fama tako. Andan tako, Pull us up. anna wanga jangan tako. Aduna ngandanta ko matu yangora. Aduna famanta ko matu yangora. Oh, matu sonjora. Bila mi heba mi do wakili mi weddita ki kolla mi akiri. Assalamu alaikum, mi hiwro ma kala inde mo yettor mi hiwro telespectateur be on men dargo Jama TV mi lando fo woni no jang hare men kan men hewte jang mi hadan ko no woyno rek tous les mardis de mat émission manandama vraiment ko hebo do e Jama TV salminandon mane neñira men e babira men e bappira men inna kadi lando fo woni no jang hare men kadi meden jang men hewti e jang hare ko nafa yarda hare min toranden Allah wali be non nawni ko hôpital torande be Allah kam ko di Allah yaltimbe ko be wali to be ata kadi be continue golleji mabbe parce que hay goto yelanta goddo nawnare mais ko no yaadi ko aduna on ko mayde nawnare e kaso ko no yaadi mi iwa don kadi mi arta kadi anda horma vraiment e wona wali be ko prison ji no soka ciabi nodbe fete ginaaw kambe ka torande be Allah yo Allah yaltimbe do jammoje de be ata kadi be continue golleji mabbe ni parce que ala yelanto do hore mum e kaso te enen kadi fo ko to de Allah ko Allah woni wonen e jang anden kadi do jang e kisiye min non hande non hidon andi e mi halni on tous les mardi de mardi anda warma wana invité be comédie wana artiste be wana anda warma vraiment no jodi do Jama TV innaka ko mene guinembe tunje innaka dum Jama TV sa woni fuladu a woni sénégalais a woni ghanéen a woni bissaguen a woni kala anda warma ka honnunjo hare ko dum don ko anje telon ko sa aiti hore ma tun telon anyama mais aiti al hore ma inni ko anje hare ko anje dun don min non kadi wona no yarde non wona kadi après régi wanna lam préparer ndar na lam Baba Mali parce que dande Baba Mali wurodi dande maaw leñol sa nani Baba Mali de roi de anda hore ma de loi de hono de kono de kollere manda yela de roi de yela Baba Mali te dani Baba Mali vraiment international di mondo anche hande tan dari conseil di Baba Mali wana diaspora non vraiment Baba Mali may sa yi affaire on to may na do après ndaren goddo go kadi arten ko palato mi adde sa venga di jelamzo Wali nyuma baba Baba Mali before I wali nyuma kanayo wali nyuma kalayo wali nyuma baba Baba Mali before I
gelajo Baba Mali iɗon andi Baba Mali vraiment sa nani dande maayo leñol fulɓe ko Baba Mali sa nani hande pular no wole Sénégal sa feƴƴi sa woli Seck Oumar Foutiyou a wole Baba Mali te Baba Mali hande sa daari pular no wole ko kanko kosdema ko mina wayni ko kanko mo tawa hare minna merci beaucoup Elhadji Baba Mali roi de Yela minna merci beaucoup hare ko noon yarda tous les mardi de mat invité man warma vraiment kono yarda hare min noon ɓe hewtiɗo hare hitandi min naata mi hiwro goɗɗe mabɓe ɓe wawi perdante ko téléspectateur wonɓe nda ko Jama TV ɓe dandi Jama TV ko fimen sen iwi ɗon tan mi balala gaɗa mabɓe tan mi samne ɗo wona Grand Moussa Malika kanka mi samne ɗon photo na seeɗa sen iwi ɗo mi samne ɗo wona Hadja Binta Balde Koloban kanka samne ɗon photo na seeɗa samne wona Ceerno Wiji samne ɗon kanka photo ila DJ Lamso kono mi artata ko émission ma min vraiment Jama TV ko fi a arino ha takade arta émission ngan DJ Lamso ko apart émission mbeɗa kadi ko apart fop ko goto mais noon mo kala e ndaro ɗum mo kala hiɗɗo ɗum mo kala e fanjo mum on faami ka min mo way no wawi wonugol woni la ngala benna probléme are kono yarda hare minna mi atan ko sengo do mare min assalamu alaikum maaleykum salam no way sa way de jang DJ salminama a wote jan alhamdulillah kay jam en mi accama hiwroɗa oui ala problème mi salmini wa Jama TV mi salminima an kadi DJ mi salmini boy mo mi ardi ɗo Star Boy woni boy yaadijo am mi salmini boji kadi arɓe kam notade woni Laay Ibrahima Ndiaye weltanimama tigi min komi artiste ok merci beaucoup hara o salmini wonɓe daggo Jama TV hara kanko woni Kim honno King Family 221 King Family 221 ok mi arta kadi deuxième mo min assalamu aleykum maaleykum salam no wayi ɗon e jang alhamdulillah heto e jang eyi maccitama yoroɗa eyi assalamu aleykum Jama TV assalamu aleykum DJ Lamso eyi min beltima e invitation o quoi emino salmina fansi gardi ɗo ɗe kala fansi Star Boy fansi Kim Family fof salminama dal e ɗo wonɓe ha Maroc ha Italie wonɓe Dakar Espagne ɗo ha Fuladu wonɓe fof e salminama dal merci beaucoup hare hande ko enen e mabɓe woni ɗo Fuladu Haalpular innaka noon ko guinéenjo walla ko sénégalenjo ala ɗum pullo ko ha Éthiopie landi guinéenjo on woni pullo woni sénégalenjo on fof ko pullo inna ko Haalpular inna mi ara min honno Kim Family mi arta min wawi vraiment hande mi yi on ɗo on invité on ɗo ko télé est ce que c'est la première fois ɗon adde télé ou bien non ɗum ko weltare rek e weltare e golle rek neɗɗo kay si a golli kay ko waɗirta invité taw an foti hen yettude Allah tigi tigi nak wa ɗo nak invitation mi weltima hen tigi mi ala komi yooɓi on sona mino jara on way Kim Family mi arta man affaire de musique on hande Aaron no yaaji te Aaron no juuti a faami hande Aaron gonko mi nani inde kon ala frontiére kono ala frontiére ala escalier sa waɗi premier ko ma ngawta deuxième en tant que aɗa waɗa affaire de musique an ɗum ɗon musique on o wele tun walla a nat tun fi ayi ni rewɓe kiɗama walla ko honno woni rewma e musique non DJ Lamso wona ɗum mi musique ko mi yiɗɗum rek musique mi haɗirama musique nena haɗilam babam haɗilam woɓɓe fof haɗilam famiyamo fof ɓe haɗam mais musique ko mi yiɗɗum rek mi yiɗɗum quoi mi erdama hen nak tigi nak musique mino yiɗi ɗum komi yiɗɗum ɗum tagi mais est ce que na fi pose fi rewɓe tun naduma e mun non wona ɗum ñingol liggagol pour naɓa leñol ngol yeeso musique da ko ligge ran natni kam e musique mais andi musique no wodi boji anda rawi wona boji Fulaɗuɗi walla boji koldaɗi ɗo ni ɓe buy ɓe kima ɗo son goto fi yoɓe heeɓe junko walla ɓe himano junkun ɗo fi daali yoɓe keɓe junkun tun non ɗum mom no wodi boji woɗɗi andanta ɓen ko rewɓe walla ɓe goɗɗi natini ɓe mais min hoorami andani min musique mi naatu ɗum fulla e fayda mi waɗani hen sama kala haydara musique komi foti hen hebde ko mino foti hen hebde ko heewi goɗɗum ɗum natni kam e musique pour mi walla yimɓe am dal musique dal komi gomɗum rek waɗi kam e musique ok ala probléme andi par exemple no woɗɓe anda warma vraiment ɓe naata e musique hara wona musique naadiɓe par ce que no waɗi ko rep ɓiɓi o an oɗo heemi min amin kadi mi kimay hara min ala no andi mi kimadano mbiɗa wonno franchement mbiɗa hinnoma mbiɗa jokoma ɓay mi yi aɗa ima yijuɓɓe no kellanama tan min kam mi accita min mi kimay way an kadi mi arta e ma affaire de unno ko affaire de groupe waɗɗon ouvin ko onon to woni e Aaron walla ko honno woniri
non ko affaire groupe men waɗi eyyi min kin famille men fottu affaire o dal min waɗi min puɗɗi gollondirde affaire o yahi nice min mbiyono min pat min battida men golla mais onon ko gila Kolda to gandidir ɗon walla ko gila Sénégal ɓe gandidir ɗon non depuis ma Fuladu mi andidiri Fuladu eyyi minen ɓattodiri cayi min woɗɗodira eyyi maintenant est ce que wona ko o musique ko batto ɗon est ce que woɓɓe naata kakkundeji mon haala inna o ɗon ɓuuri waw himgol ɗo on ɓuuri watta wawi wattogol ɗo non son ɗum ardani affaire oɗo ɓuuri ma waɗen mi kim famille ko Allah wattindiri men hay goto wawata men ittindirde dal mais an o est ce que on meeɗi mbaddugo fitirima ange makko min mbaddi fitirin goo ɗiɗi ko huɓata ok joni mbiɗa wawi nanogol voix mon ɗo ni rap konno rap ta ba pare walla après min gatema no wawi wonde aw maymi nana danden mimino golla mi ala temps ɗo ko job mi ala temps mimino golla mi ala temps ɗo ko job mi ala temps mimino golla mi ala temps ɗo ko job mi ala temps eyyi musique à la frontière king defa ser nodda kam concert nga fayi malu ser malen gana ser rombuna DJ Sen mangi si 50 Cent c'est le capitaine ci biir gal sen xola sama sen li aka ser yob man mino huli heɓugol cancer mino fima tun rap Fuladu wona batgol tan concert kono kase heɓi kon bancaire safara min e moɗon ko lakara laɓara rap Fuladu komin number 1 wona lamde boy yes man haray ndaare rap Fuladu so nani Fuladu tan nda wona bandi maken ndongo en boy jara en walla bandi miijo te Fuladu hande no yaaji te sa ndaari dande ma leñol ɗum ko misiki ɗum ko leñol tum ɓe ko maayo woni toon après ɓe ñi leñol ka walla no leñol ko woni famille quoi walla min ngel gara ino ko ga woni famille ok ok mi arta hare après régi PDG après attitina la ligne on seeɗa a faami 78 116 81 38 a faami bala men ara clip on par ce que no woɗi anda hoorema clip on no landi piiji ɓiɗɗi landete par ce que sa daari image clip on ko no accim jetta tawrata ko leñi taw allo assalamu aleykum allo no wawi mbadda so ono ana seli jaddo ko jaddan gonɗa jam to ono golle sayiri alhamdulillah ko hombo maɓe faalaji hen ɗogol ɗon eyi kay jam tumi woni alhamdulillah hono sukaɓe ɓe yettike jamma ɓe yettike jam hiɗa nodda men on to eyyi mino Dakar ɗo ni o wattu quoi on de Dakar o wattu ɗo ni mino centenaire quoi centenaire waaw ok acci maccitama waaw jonnan ɗon boy goto quoi star boy king family kala mo jonnoɗa fof no moƴƴi innomo alo star boy wala bag ayitanama salminama jam duwanata jam tan kay hono golle saji ma alano indo guerre non mi wawa dawide king ko courage rek ko noon tigi kay anani hunde kala ko nanguɗa ko courage rek noon tigi wala min ga alka famode kala ko nanguɗa ko courage rek boy bilaye noon tigi inchallah mi nani bilaye Ariel ala ko yesso rek wa alo frère weltanama tigi fansi tigi noon kon noon haalantaɓe fi musique maɓɓe on par ce que sa daari kamɓe ko wawma mi wiide rek yoɓe nawr Allah nawrɓe rek yesso quoi amin andi wiya kala neɗɗo ko nanguɗa nangu hatiɗa kala yimɓe ɓen ko gañoɓe haalata ga kaari koni nangude ko nanguɗa ɗon a faami mi wiya neɗɗo hay sika wara yimɓe an wonɗon ɗum won ɗon ɗum dula goto walla wonano eyi ko noon jonana star boy mi salminamo yetto ɗon ina yob alka buusi ye star boy man diga ono ala noon boy nangi ha tiiɗa ɗo wowi ɗo ran boy na ko ɗon tan ɗo wowi ɗo rek bila si a pari affaire o ka kam ɗon so maɗa safara o ha ɗo huuli ɗo ok inchallah wa ok moko merci beaucoup minni eyyi lien o lien ko waɗamin dargol ɗo waɗama partade video boji goɗɗi ko e waw dargol nani wo ala probléme waɗama après mi salmini ɗon boji an goɗɗi quoi Allah e Sadio mamma Ibrahima Sori ko mi salmini quoi ok si a paɗi après a jonala ɗon son goto king family oɗa ala probléme mi waɗa image on ok ala probléme ok ko goto joni waɗi partade affaire on voilà waɗon partade affaire o lien on par ce que ko lien on woni buy andana hoorema ɓe jotto ɓe daara wona jooɗi ɓe extérieur walla wona jooɗiɓe to ɓen a faami buyno toon ko ɗum no watta ɓe daara o waɗe ko 78 116 82 38 78 116 82 38 noddo men en direct hande ko enen e Fuladu dande mawo leñol fop woni ɗo hare régi après min daara gandudalan clip maɓɓe on a gandi en clip maɓɓe on après woodi anda hoorema pijji ɓiɗɗi mi landoto an anda hoorema
musique on ko kambe tan e ko kambe ton gollugal a fewna e ko kambe tan dum no fona ngol adana clip on bannalam fongon ga a fami be répéter wore clip on may ndaren clip mabbe on garten ko plateau me à 224 DJ Lamzo Yole, Nikora Wangal. Hi, cuz. Keep family, keep pop. Ayo. Gang. Pull up the wall. Alka Farmer from Lengewal. M2. My nala zombie, wadi album, wadi mixe nyane concert wangal. Hebi kale borni wedi nyane salibo wangal. Rafula du min komi lam doro makisal wangal. Ala ko nyama argalle futi wangal. Anki go marias hande ko dodu pour kales wangal. Sabu bone wal mangal, dung adi angal mangal. Fewi wangal, nyane jango hepto yangal. In family wangal, in rulla kat wangal. Coffee wangal, eyo go bi walangal. Coffee wangal, eyo go bi walangal. Poti Barca, way football, TikTok wangal, Alliance boy, adi kub, biwal angal. Komin amenga, hirayoko kubwal goral. Mingo mi number 1, sak ane ko album wangal. Isil wangal, India die kalkil wangal. Fekma wangal, nafigi wangal. Tune wangal, jabra ko klasi wangal. Kangado wangal, king family go doctor wangal. Lumiere fuladu, on bawa music wangal. Bali nengal, king family yada e magal. Distor wangal, mahanden walda e magal. Gel wal angal, infala bizu wangal. Bizu wangal, Coffee wangal, eyo go bi walangal. Coffee wangal, eyo go bi walangal. Nafigi wangal, Firona wangal, Iblis wangal, Kangado wangal, Mogere wangal, Photo wal bongal, Facebook wangal, TikTok wangal, Sinapu wangal, Marias wangal, Denabo wangal, Artist wangal, Mikro wangal. Boy kana, Mikro wangal, wala bo wangal. Ngala gelwal din do na ko mankingal. No ngal kay mankingal way. Mankingal ngara mere jon ngal. Mikro wangal. Hi. Das. Keep family keep pop. Kang honno king honno may nana wadi album wadi mixe nyane concert wangal voilà hebi kale borne wer nyane salibo wangal allo assalamu salam tanala jamoni molon jadd alhamdulillah bay fall ina nange to hidano dembe ngonto dem da wonno no kin family woni kin family do ada no dembe ngonto men noddira on Dakar Yoff way okay hidano kin family ni mo ça va allo wa kin family oui assalamu jam tan wonda jam tan kay ko kawma woni kawma oui metini ka wono ala non jam tan wonda jam tan kay décourage so Allah jabi Allah mojinan so Allah jabi oui ko non tigi wallahi balo di manan kaw waaw ko on no ngini yata paygu parce que sandari wona an kawma hiden andi enen fop en tawdaga musique mais kambe be jetti affaire de musique ananda warma wana famille wana mobbe jidata dum don an gon watama encourage wata atanga kawma ko non décourage rek so Allah jabi minande be heeda yeso ko Allah woni mojo Allah hendi nambe lawol mabbe ngol ko amin
ko ɗum woni ko fof noɓe gom koye maɓɓe rek anda tout est début c'est difficile parce que sa ndaari songon vraiment c'est extraordinaire songon foti labama non laba no yehi no feewi quoi no foti kay ɗo kay ko ñagandugol ɓe rek andi ɗo sa yi goɗɗo rek a ñagantomo quoi anni hono ɗamen dargol ko Facebook ɗamen dargol walla ko téléphone ɗamen dargol darandema ani YouTube joni waɗa partage lien gon nani lien gon fi woɓɓe go fo wawa andugol nani joni min hokkudema ɗo Ibrahima Sori Balde ok ala probléme merci salamu aleykum aleykum salam ɗinañi mbaɗɗa jatta alhamdulillahi alhamdulillah ino ɗon MC hiwramo ɗon ok salamu aleykum waaleykum salam badara wona ala jam to wonɗa jam tan eyyi alhamdulillah ko Ibrahima Sori Balde ɗo pi jara ko memiɗo yohɗo fewde eyyi vraiment min kay mbiɗo ñaganomo tan jo Allah walla waɗan on jam nawra on yeeso quoi suura on kala neɗɗo bonɗo amina ya rabbi wala Allah suura rena amina vraiment on mbaɗi fierté Fulado vraiment mbiɗo ñaagui Allah yo Allah nawru on yeeso quoi amina waaw malgré moyji ɗi ngala mais golle moɗɗe kam ono mbaɗa ɓermo ɗo quoi c'est l'essentiel quoi a faami waaw ko seeɗa rek tempo merci jarama ala gimmiɗo ɗo waɗi ñegmane voilà seeɗa rek mais Allah moƴƴinat inchallah amin ok merci beaucoup frère ok jarama waɗon partade nani pada ko Facebook e ko WhatsApp inchallah e wiyanam King Family awa min kali yimo jantal wangal de jantal wangal ala ɗo yimo ɗum taw loɓi ɓaɓe jantal wangal poti ɓarta woni sande poti ɓarta wangal ok mi weltima jarama ok merci beaucoup jajof jarama voilà King Family mi arta est ce que sa daari o musique no woodi anda hono ma goɗɗo gaɗo kimmin o musique est ce que an on da hiɗimo ou bien ko an gaɗa e kimmitu comme ça makko tan woni Maxime Beka Maxime Beka mbiɗa yiɗimo moƴƴana o son nde waɗi son o nde son o welanna moƴƴanak son o mi nani woɓɓe waɗa son o ɓe abi tombo quoi min kala mi miiji pourquoi Fuladu minen min jogota ko artiste mo gandanɗa e wawi wadde comme Maxime Beka en ni ɗin affaire aji min ni ɓangiri min kala biɗɗo mi waɗi komi watta hen go mais an Maxime Beka an o meeɗi ɓangudugol téléphone walla o meeɗi jewtugol walla o meeɗa jewtugol a kala e dara caméraman o ani ko en direct wonɗa Maxime mo mi meeɗa haaldude mi meeɗa haalde numéro makko mi meeɗa saɗumantende komi yinɓore ko watta ko rambo watta o mi weeli quoi ɗum tawi mi yiɗimo oui min kala mi ɓangi noon ins makko mi waɗi komi watta ko min kadi ƴetta goɗɗo ko ligne wa allo assalamu aleykum allo assalamu aleykum aleykum salam mi calminima jantan gonɗa alhamdulillah min mboɗo ko MC Popoje noddimbo depuis Lengewal ko honte wona men noddugol wa miɗo jooɗi nder Dakar o ko miɗo daara ko nder YouTube mawɗo pullo ko Dakar wonɗa honde Dakar Medina walla Liberté 6 oui wimo ko wiite ok hino ɗon King Family indi moala garamoɗo jarama Star Boy alors MC ya Ali MC li boy ndiga hono hen ono jemo alhamdulillah en ɗo guerde ya boy meɗen daara affaire o yeppade pulal inde ɓe partage ɗum eyyi baɗe partage lien o baɗon partage gaji ɗi pi heɓa quoi affaire o quoi ici ay ya nangu ha inchallah yenen ɗo bon ɗon ok on mbaɗa partage baɗon partage live o ɓuura yaade dow quoi ballen Jama TV dole ɗo ko meɗen kewi ɗo meɗen laarama o ok ya merci beaucoup frère yiiɗa kanko ɗo mo welama tan woni waɗi o welam quoi ɓe ka o welam rek rambo watta o weli kam quoi rambo watta o weli ma waɗi mi waɗa copie e makko goɗɗi ko heewi joni est ce que hande so woni a heeɓi wawgol e contact makko a wawa yaggol ko woni toon mane yiɗi ɗum moƴƴa nak so heeɓi contact makko taw no moƴƴi ha mi wawa haalde makko mi yiɗe makko no moƴƴi quoi taw no moƴƴi ɗuɓi bien nak taw moƴƴi ok mi ara ɗiki oɗo boy o affaire musique makko wat toon ko onon tan watta ko walla hiɗon dañi ménagére ɓe wallitogol ɓe walla onon ko onon ƴettugo kale mum finance walla ko ono no affaire o dal ko minen jobanta koye amen minen liggoro min ɗaɓɓana koye amen eyyi minen jogui ménagére MC Dou wallirto men eyyi ƴetta goɗɗo ko ligne wa allo assalamu aleykum allo
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nawai sama ida jang. Waye DJ alhamdulillah. Ini nangai to ina nota me honto. Ko Kulibali gido les artistes fuladu. Kulibali bito ledi artiste fuladu. Oui. Ina nota me honto. Honte daga nota men. Ila no dran watu fando do wakam ni. Wakam. Okay, matira ma don King Star Boy. Okay, Johnny Lanking. Toma, jarama. Toma. Ono. Ala non mawdo. Jam tan wana. Alhamdulillah. Yo. Jam tunoni. Jam tan kay. No golade buza seda. Wa indo gerre mo. Yo. Okay, rafula du mini. Atanka archive ma bendo ko honno wada be jonugol be conseil anda war ma vraiment hande be hikimi hande be hoti télé avami jango be kima habe hote pojonji jande jango be kima habe nabe international ko honno wada be lebangol be don ko non DJ bin ko mi wawi de King family courage rek hande fuɗɗata wonde rek ko jagama hay sa haalama ko boni wakkilo tawataka ko boni tawreta ko moƴƴi par ce que si a calcule hande hayna laaɗo meɗen o haala awa kala ko wonɗa etto rek wakkiloɗa taw an dara hen ko ɗaɓɓatani ko a heɓa ɗum tawa hettaki haalaji hanɓe neɗɗo wonoɗo goɗɗum ko ma haale awa ko halteɗa ko tuubi ko ettoɗa tawa tawraka e mum wallahi min ko ɗum mi wawi haalande kala ko wonɗa nangu rek ha tiiɗa si a gomi a gomɗini rek Allah ko mawɗo wallahi eyyi kaw tolni hande ɗo no ɓeydi rek wakkilade eyyi o sukka noppi makko no sakke kala hande ko wawɗa waɗode a heɓa hen anɓe a heɓa hen yidɓe wallahi ko ha ɗo rek mi wawno haade ok merci beaucoup frère mais weldike ok joni waɗa partage lien on nani ok ala probléme merci beaucoup ok bravo mi arta ko min ma kami question ngon ko onon toon watta affaire on financiére affaire on walla no woodi wonɓe ɓaawa moon walla ko konno non min ala taw wonɓe ga ɓaawo quoi o wattu ko minen jopanta koye amen min mbaɗana hoore amen soñji ɓeydi fo amma o seeɗa eyyi affaire rap fula ɗuɗal ko welan men ha ɗe jarani men ha komin guitta kaali amen o min mbaɗa ɗum e muɗum eyyi komin paala tan fula ɗu no yaara yeeso pour gui han a laari ɗi wano Laguine Côte d'Ivoire Sénégal wat kala jaaɗa yiyaɓe e noon min paalira minen kala fula ɗu après min jaara yeeso ta kalɗo gonɗa e aduna monde entier ayiya ron rapport ji fula ɗu gangal e mbaɗa mais non est ce que tami ono wona toon dañde wona grand quelque ñandawar ma yiɓe mari moye ngaji est ce que hande ɓen siɓe ari ɓe walti ko gaji ɓedda goɗo ko ligne wa alo assalamu aleykum assalamu aleykum aleykum salam wa émission fuɗɗi sa e fuɗɗi e ko en direct wonda Jama TV sabo o kin foti ko direct en direct wonda ana en direct gise wa kin wa mawɗo hono ba a salminama aɗa ɗaɓɓuɗaɗɗaɗɗa a tontama weltanama boyi ye siko Allah nas wa noon la deme kay nagayi wode bo a mugana yaade go oy waw gaminami kin fawa nayi nas a weltanama Amadou a jam na wonda kay jam tan kay waw ala mais bagana quoi bana ok jarama ok on jarama e weltike nani ay mi weltike jama ok merci beaucoup comme wonɓe to marɓe moyen ji ɗo ni onon hay goto gara inni kon ƴetti kaale mon joni noon fiyo on golludema ko walla on heɓali ɗum taw non min heɓani ɗum taw si min hemno ɗo han mi waɗanno ɗum kono minen dal ɗo min gonɗo han joom amen o ɓuuri bom min daro min mbiya goɗɗo no wallu men quoi pour gui han fula ɗu si goɗɗo yi ano waɗa han mo wallarama de ko ha si a yeehi a heɓoyanni han boya mo wallamani non minen go ɗo min gonɗo jo min ligganɗo koye amen ha min keeɓi han min mbaɗano koye amen si min jii résultat han bon si min jiyani han minen continue rap fula ɗu ok King mi artema King affaire de aron musique on a faami en tant que King Boy SA 221 nano nga King family dara on piyelandode abota mi arata wona Moussa kanka mi sammi on foto na seeda Moussa Fouta Toro kanko eni kam DJ Lamzo o yimina o eni neɗɗo fof ko neɗɗam bandum fof ko bandum
miɗo ndara émission ma miɗo weltanoma haray de bien courage min noon o waɗa wona joɗiɓe wona extérieur no darde men o waɗa indicatif o nodde men ko 78 107 82 38 noddo men en direct Jama TV hande Fuladu Pulo Fouta la fof haalpula fof ko gotun ko nena goto baba goto sen iwi ɗon kadi mina ɗon kadi wona Adouci Barnier kanka samne ɗon photo wona seeɗa sen iwi ɗon kadi samne wona annda warma vraiment kam ɓe ndade wona wela bingawal ri 20 ri 43 wela bingawal e ɗon ha e Aissa ɗon ha e ɓeygan ɗon fof mi accala e goto ha e ñani Siddi Billy Boy GG e ŋaccalɓe mina noon wadde galla acce kerni simi ari haray faman ɗo supponti no woodi tum mi aray haray wele ɓingwal merci beaucoup fo jarama haade kaɓine kadi dijalam to waɗan men wola men acce kerni min wola acce kerni ɓayno halwa naati merci mi ari nata o kaylan kono ana ala probléme ko goɗɗum merci beaucoup wawi mi arta comme affaire de aɗon onon comme on dañita probléme waddugol e fitirin je woɓɓe goo ɗo landoɓe fiyo wadde fitirin ɓe salo ven kono wona boy jara wona anda boji anda warma no dañi doole seeɗa fiyoɓe okkon juuɗe non Fuladu ɗum no woodi Fuladu minen minen ga minen Fuladu wona Mr Boy si a bokkani goɗɗo groupe tek pour watti ɗon son ko probléme minen artiji andaɗi amen pour si a ñaguimaɓe affaire son fitiri ni ɓe jaɓata ɓe jaɓata wona ko wona hono ɓe jaɓata ɗum haɗa waɗa xeeb walla ara ɓe cikka onon jaɓata walla ko non no xeeb wonta ɗum ko xeeb neɗɗo si accirama hakkille a envoyé ma message walla envoyé ma lieu mum walla si waɗama acciroma hakkille e toujours envoyé ma message an a lirta message mum walla goɗɗi dal waɗa jomum xeeb dal neɗɗo si andama rek fo andeyo ko yimɓe ɓe tagui ha ande ɗa mais noon mi hande kamɓe est ce que ɓe rewanno woɓɓe wadde woɓɓe fitiri fi ɓe ƴawi ha hande hewti ɗon heeɓe mabɓe ɗon ko hen ɓe rewi mais minen pourquoi min falama rewde ɗon ɓe ƴawrami okkude on temps exemple min nomi waɗi son o wanggal ɗo son no mari bose son o jogui bose moƴƴa artiste hewɗi noddiran hen ɓe waɗi tan félicité mais ɓen si hande ñaguima ɓe fitiri jetta goɗɗo ko ligne wa alo assalamu aleykum no wayi sama ɗon e jang alhamdulillah ɓuyda télé mo gon seeɗa no wayi hiɗe jang jantan a janta aɗa nodda men honto inde nen ettoy aɗa nodda men honto mi noddira Sindia Juma miire Amzo aɗa nodda men honto Sindia Juma côté Dialokumbi Rijal Diop Sindia Omzo Omara maccirama king mi salminima fof kala won ɗo plateau ɗo fof calminama mi wiya watton ko ki famille franchement ko wetta ko ala jedde quoi par ce que mi yanade puɗɗo made suivre ɓooyi kanko musidɗo am kanko mo andi ko mo andi moyɗo o arti dañuma e franchement kala so mo yaltinta ɗo mi waɗa mo accueillir wala ɗigal waɗamo aimé ñanni yimi après mbaɗi envoyé ɗumanti o stati après ñimi fa nodda ɓe quoi ro kanko on kino ok merci beaucoup frère mais welti kanani ok ya king koy hono nice ba félicitation wa noon tigi a weltanama mi jiiya émission franchement ɗo ko min laaro en direct ɗo min téléphone no bo quoi koy ɗo moƴƴi bayi billahi ɗo kay découragement billahi ɗo kam yo Allah ɓeydi yeeso ron quoi amin waaw sa weltanama boy salmina kamɓe frère ma o mbo wattiɗa ɗo on fof arutama salam voilà ono fof mbaɗama bege ok jarama ok merci beaucoup nani ok are waɗa partagé lien on nani ok inchallah wonno partagé quoi ok ala problème ko goto merci beaucoup jarama ok jarama wa ok mi arta ko wonnen noon a fo noon wona booji goɗɗi ɓe waɗima félicité kono woɓɓe goo wadde fitiri ha lanto ɓe fitiri ɓe jaɓata ko probléme waaw fitiri Fuladu ko probléme te minen artiste ji ɗiɗan minen foti okkidirde doole neɗɗo si andama seeɗa rek si a yi boygo ɗon immoga less on waɗa ko yooɗi anduɗa andari o boy si a wallimo doole rek on wawi nabde musique o to woɗɗi mais a jaɓatamo wallude minen mo minen jogui on probléme musique Fuladu o minen jogui on probléme mais joni an par exemple hande wona an sa ƴawoyi par exemple par ce que hande goɗɗo andino andantako si ɓe jii songon carton ni hande aɗa duuɗi abonné ji ko YouTube ma mi naati page ma machallah
pason ina mari dole fe kande ande ko be gondata be ko be bal be burtama marke teddino fansuji madin hande ande ko no walta wal arti jon ko no ta dañale ko okkamo 100 francs jet téléphone ma wannamo partage lien on parce que ko lien on woni fi fop hannani sa nara falam yawgol lo wada concert fuladu wala wada concert Guinée Conakry wala concert Guinée Bissau ko ma be ya image ji madi te ko image ji de woni fi fop a fami mais hande en tant que kim mo falama walli to golma par exemple wono wobbe no jodi ndare wona extérieur wala fala ko honno on digi gerata ha ara tawma walli to ma non mi ala on problème fiya gollude on digi mi mom mi wawdo arde yo ene wawi liggodde ko wawdo addude yo ene mbawi liggodde mi dal mi ala frontière ko par exemple anini a signa label mi no signe wonania groupe men jogi non na groupe andi groupe label na goto ça fait deux an parce que par exemple hande si woni a signé label ko on label don watta produit ma doji madin a fami non signanto a signale label a signade label mais hande mo fala ma yugol ma fi wana nata wana wala wa kendogol info live ma wala goddinga ma ko hono no gerata non dungo ménager am rek si halde ménager am wonta problème mi ménager am ko yigan yokdo mi watta parce que mi jogi heddo yeso si bari halde am wasen famondire mais si haldi ménager am rek kala ko wima mi ko dum wat jetten goɗɗo go ligne wa alo assalamu aleykum maaleykum salam wa no wayi ça va bien hiɗa diane hoɗum kay ina nangi ko hiɗa nodda men honto waaw ko minen gatti andi on di bo yarino do be aɗa ɗo ok no wayi ça va hiɗa diane wa jam tan kay ko jam tan gonɗa allo wa mi accama kin no ni wa ko kimmen fanno allo kin wa mi nana ɓuttel wa bay ko minen arte ligne hande ko gon courage de quoi mbiyama félicitation non ti kay non ti a weltanama boy mais sinon ko wakkilare quoi mais anande artiste ko ɓe mbira ko quoi ko wole fuɗɗori quoi ya haara dow quoi en fait non ti kay nande men noddimo ɗo affaire o no yarni quoi lorota quoi boy nande men noddimo quoi allo wala men nande ma waaw nante après men noddinomo ko a hawrita men waɗi yakam ɗum ko après ni min koppi quoi a faami non di kay joni mbo wonduɗa ron ko a neɗɗo seguinnomo ko a lebda makko pose mo question ji seeɗa ko a lanɗo en fait sarboya walla allo wa mawɗo pullo wa a salminama landama ko jam tan gonɗa eyyi a ruttama salam lande ko jam to wonɗa wa ko yigolon félicitation re wakkilade quoi eyyi neɗɗo sa falama goɗɗo walla ma il faut balla hoore maɗa eyyi ko ɓe balla hoore maɗa hande moom minen moom kine darani menen to woɗɗi quoi en fait mon darani sare nde ko kelli eyyi ko noon way hande o men mbawramo yebde quoi billahi ok mawɗo wa min na tanka ɓeɗo a tanka artiste ankadi ko honɗum innata comme da wona artiste ɓe ndawar ma hiɓe landade ɓe iɗon nodda ɓe landa ɓe fittiɗin ɓe salo ko honnu ankadi ɓurata wolugo ɗum ɗon voilà min komi haalata quoi artiste aji mawɗi wondirondi fuladu sino hande boƴi mbaɗoɓe débité kuɗɗoroɓe musidɓe kayga foti ɓe wallude doole hande kay ko ɓe anda ko ɓe jogui connaissance kendeji hande kay nga foti wallude boji ɗi pour ɓe jiiye mais sinon hande si tawi kala boyi mbiɗo fokki reyoɓe débiro en ta moylolo weydani quoi wallahi mais janggo e janggo no ɓe poti miijade quoi janggo ɓe gonera ɗo quoi hande ko boji ɗi gonera ɗon janggo quoi mais kayen poti ɓe hokkude junggo pour weyɗa quoi wa ok wa joni sa daari wona hande kamɓe ɓe gokkali mo juuɗe an ko honɗum haalanta wonɓe leyɓe minana mbiɗa min ni si ɓe landike fittiɗin janduɓe ɓe jaɓali ono wonɓe leyɓen ko honɗum wollanta onon wonɓe leyɓen hande neɗɗo hande ala mbiyoɗomo e fuɗɗi musique hande ha immoro tan ɓagana hoore maɗa suka mbiya waɗanni musique mais sinon a yeeyi ha hunde hen ko yeeyi ha heeɓi hen woɓɓe gara e maɗa woodi noon ɓe gandiranta kon puɗɗitat depuis mo ga début ga fuɗɗi toon metta ha yahon heɓon quoi mais sinon artiste aji mawɗi ɗum moom komin ñagoroɓe quoi no ɓe wat gestu boji ɗi ɓe hokkaɓe junggo ɓe ƴeeŋa ɗum defa alanta ɓe wa ok merci beaucoup ko ɗum ɓe won malandagol jarama ok jajef quoi jajef fay ok haare oɗo ka kadi o meeɗino argol ga mi ma émission ka
hande comme ko wali ko rek hande min simi wadi ñafe ha mi hewti ko mi wotti don mi landikema an e waddu a jaɓali mi accede ɗon parce que hande ɗo ko liggoɗa ɗo an gonde boji ɗi gonduɗa ɗin mais buyno ɗo par exemple wana jaɓu jawgol gandeɗa tun woppa jokkowoma hande a naɗa o jokkima o wettiri ɓawma andu o ko o woni giɗo ma o gacciti golle makko o gacciti fof o wettiri ɓawma a ala ɓuuri ko tottamo a ala haydara ko tottamo o jokkitima janggo sa ƴawoya gandama yeehi han Europe walla yeehi han Togo fota jejjutuɓe gonduɗa ɓawo ɓen mais sa daari joni wona aduna ono fewde ɗo joni a dañe kala daña contrat ji gana joni oma kaala tan wona e suuduma suuɗoɗa haɗa boji ma jejjitino boji ma ɗum fof mo jaali neɗɗo aref wat gonga mi nanta pulano haala kon wata andi to ko yanduɗa yejjita ko feggiɗa ɗo edida a faami a fango mala mo ga ok joni par exemple mo falama nandugo wona ɗum ɗo wona compte YouTube mon wona anda ma warma ata faya nadde men ko 78 107 82 38 78 107 82 38 noddata men en direct ko télé ata faya 150 78 107 82 38 ok mini par exemple hande wona ko minuma ko mo neɗɗo siɗima wallita golma ko honnomo gueɗata ha fi yo aru o wawa gollirugol non mi ala on probléme min neɗɗo kay si a haalde ménageur o ha o famodiri rek kala ko waɗa addude e mbaw joni aɗa wawi leɓugo contact ma on walla contact ménageur ma on puis wonɓe dagol extérieur walla wonɓe dagol fuladu walla wonɓe wawma neɗugol ma e wolu numéro ma téléphone numéro am 77 012 34 45 wolu 77 012 34 45 77 012 44 34 45 haade ko oɗo woni contact ma on so noddima o leɓiday ok an kadi numéro am 78 634 49 54 ok 78 634 49 54 ok mais ni a tanka ɗum ɗo ko honno woni projet mo ni projet ko honno waɗɗo waajal non minen waɗi waajal mi e King Family projet mo gandirantama ko fi fuladu pour que han neɗɗo kala ko diwan ko biwan ko neɗɗo han kala ko batta ko romaɗa naɓara ɗum walla minen han kala ko min battani nga koto fuladu men naɓirta ɗum King nini est ce que ɗa meeɗi ƴawgol e podion concert anda warma ko neɗɗo janduɗo woni himugol ɗon ɗon kay mi meeɗi kay concert ombo lagoto bandi miijo honto ɗum waɗi bandi miijo hikka ɗo ɓoyani honto ɗum waɗi ndemi yaltini Sali Keña waɗi Sali Keña ok bandi miijo a ƴawi scène podion ɓe waɗma dawɗa waɗa toon toj te kala na oui affaire bi noon la joni e menen paala andugol nini ko fitiri jondi waɗɗon préparé a wawi waɗa ko freestyle seeɗa ɗon min nana faw freestyle seeɗa yimɓe ɓe ino winda ɓe naɓe faala King MC ji bonɗine di rapport ji human binne foki o ma bunne o wimi fellama e bunne limay rab jarno taccu maɗa fokko ma fi yeksi ma ñawsi gembi cobleni ceebu jembi gafladu Allah faabo jangi seeɗa fami tigi cikkuɗon hon pini ɓuuro tamon c'est fini digui daguɗam King fusi hortode e mbiyane kam boje ɗe wona min e grandje ɗe min komin e paaje ɗe misére guelje ɗe ok voilà gadi rapport ji ɗi bio ko kay en ɓuuri wawde jaramina nani yeddi joni ko rab kette jooɗo kette boy jaramina arti mi addirilji kessi kono floji mon ɗi kersi no diɗɗoro bulunda MC ji ɗinin gandi minen komin mansa kala ɗo men tippi boy ko fittinnan mi watta ala non ko bawɗon si wona haala si rab ko laamoye han onon ko on soldaɓe minen komin président Dadis Camara mi nani onon lando si wona men américaine woro noddiran tuppak min ko rab mi wawi bimi woro noddiran tuppak xana yow gisoma ñun ay boy kana lañ rab rek lañuy def pum ok King mi daari joni hande mi daari wana ɗum ɗoji hande classe on ɗuuɗi boji buy naati no waɗɗon classe kono jappatoɗa ɗum no an non classe mi woyi classe mi yimɓe waɗi kan classe mi daari mi naɓe fuse hoorema ɓe haali mi anda horema non andi min hande min si woni woni ha min gewitudema ni mi etoto min ganda ko hombo himi hennuma walla ko hombo yimi classe ma ɗum fof mettano mi anda DJ ɗum no heewi mais min misiyamo ananta min yakkari
mi musique am ko liggagol rek kono ɓeɗo noon kamɓe ko amɓe kaali no ɓe haali haalam ɓe ɓe haali haalam ɓe haali haalam mais ko probléme o min estar ba min waɗi son goto on son temps joni minen golla men ala temps iɗon golla ala temps par ce que ta nani bo inni an hiɗa hima aɗa kujja musique aji goɗɗo a faami te ɗowen so nanguima o tawta ko liggoɗa ɗo manda honno tawma fulatu manda naati yalti fuladu hay goto tawra kar waɗa kam goɗɗo minen goɗi fuladu waɗi jooma minen goɗi fuladu rap fuladu wa joni an hande tanka min mi fewti mi himmi mi waɗima mi toñima walla min mi innima an so woni ko an revma ko woni noon revma an ko woni noon ko jaabogol on ɗigui walla ko accugol on ɗigui jaabo woodi woɓɓe jaabere kono woodi artiste ɗi andanta ɓe haysi classe ma hay ɓe yennima sa ɓe a frani ɓe jaabade sa woodi woɓɓe jaabiraki kono wonna woɓɓe a classe aɓɓe walla classe ndi noon mais an e nder esprit ma hakkille ma mo himmi classe ma haare ange makko ɗon fotta walla on fotta non question de oui non alade mi wona sa abotan hande min mi himmi mi classe ma an king arti ɓe fof no heewi mi accitiri fof mi ari ha minni ko an ko no woni hakkille ma ɗum ɗon mi anda oɗon acciri kam hakkille non ɗum ko ɗum mi andata après ala mejide on ɗum an kala himmuɗo kala neɗɗo himmuɗo min andande mo yimmi noddilanɗo yennila walla mo noddilanɗo andu hinlam ɓuurimo an si min sa ɓurala mi dartama yo ka an sa indani goɗɗo kimi yennima walla kimi kala sima andu an hiɗa ɓuurimo par ce que on ta jaabike mo a hokkemo palle makko ɗen a faami hande sa kimay woɓɓe woni giya jokka lawol ma a faami ka ok merci beaucoup mi arta ɗon wona andanmo vraiment yimɓe no darde wona atta faye 150 wona Ibou Kimboy Dance kanka tammi ɗum photo wona seeɗa wa Kimboy Dance wa Raga Junior wa Diamond Family wa GG Kana wa dal en accare groupe aji ɗin fof wona RBF wona Limti Boy Family wona IBF dal en accare groupe aji ɗin fof en accare goto haare mi arta mi nawi vraiment ay tangon joni waɗi dal neɓata lanna mi anga mi arta ma ko mbombo wata ɗo remission e ko mbombo wata ɗon weltanogol min accema wayda non min mino weltano DJ Lamzo onon mbaɗi men ɗo invité hannde ye mino weltano fansiji amen ɗi buy wona seeɗa ono Alka Fama Mamma Allah e Sadio Bala ɗo ha fula ɗuɗal ɗo ha Maroc woni Maroc ɗo ha Tunisie wonɓe dar golle télé Jama TV ɗo maɓɓe foof jaja mino jogui jaja goto Italie o inde inneteɗo Rugi Balde kanko kadi mi salminima wona seeɗa e inneteɗo Ansoumana Diallo e Dabul Ji kamɓe foof ala jejitaɗo ka e Moussa on noon ko fansi star bo vrai Moussa Baynias on ko fansi star bo may foof ɓe salminama merci beaucoup haray an kadi mi arta e ma ko wata ɗon il faut que taw mi faala king projet ma musique ma question mi faala a fuɗɗomo ɗum seeɗa après noon si waynoɗa mayi mo waɗa wonde anda waɗa ko wadial on hande oɗon ko yaltata mais noon koye fof ko fuɗɗoɗamo mi anda mayi wayiɗo wadial mo waɗa préparé wona ɗaka taw YouTube taw mayi mayi fula duugal meɗen haala kaɗi heewi ŋutti kam ŋaafi kam nangi kam ɗalti kam jaliɓe ɓe kawrani sereɓe ɓe mbajaki almamen ɓe julnani salliji ɗi laaɓani poɓɓe haalde kalani mi anda koɓe kul walla koɓe janggani a bonororan jalta ɓe darama calminaɓe jabora ko jawraɓen kalama poɗɗo yaade juma joɗoro e banta ɗini ño ara samba mi yima son mi ƴatto ɓurani kam ñoode goɗɗo merci beaucoup joni noon en tant que king a ɗum no nahimo ha ɓooyata yimi awaɗi ɓe kujja e fuloji ɗi andi fuloji ɗi ko kujjeteɗi quoi fuloji ɗi on nede haray mi inna on kala falaɗo hendogol numéro DJ Lamzo min numéro ango min a noddelan ko 70 voilà 353 58 42 70 voilà 353 58 42 mais noon naya noddango heure ɗo en wata famidigol ko ci émission paari après aɗanala message WhatsApp wawe yettugol haare mi ara ɗon ko hombo waɗaɗo wayntogol e mbo kadi watta goɗo waɗi go remission no salminama an tigui taw DJ Lamzo salminama Jama TV foof mi weltano min kadi yimɓe am ɓe tigui nak wawɗo no Hamad Guissé en staff o foof mi accani hay goto wawɓe no Ibrahima Ndiaye en Ablaye Pullo Besso Dev woji am kewɗi mi salminiɓe foof woyi Amzo foof mi salminiɓe mino yiya on tek famille din ara min adda ko woni pit gaji ba préparé oui non mi yira ɓe rek
Okay, King family hare do ngandi laba metti ko samnon kay wana 10 caare kanka di samne mo photo na seda mo darde Jama TV la ren DJ Lamzo hare on dare me en der ko télé Jama TV hare min non tous les mardi ko no yarata hare hande King vraiment Jama on darde émission on laba no foti min wana Ibu Kimboy dance kanka samne mo photo na seda samne no wana Khadija kanka samne mo photo na seda ngati hare goto samne dar kala ande don darde télé Jama TV hare min non PDG après la wala wadade atna lan clip mabbe on clip on doga mi wawa doga min non wol ban yite mota jaramina depuis Guinée Bissau ndar camera on to jaramina mi salmini na buy wona seda ange jeg baben do livers ono fofu on jejiraga ecci diamond nyamali ye kala jejiraɗo ɓe yaforo onon fof mina salmina mbona seeɗa wo kala yejjitaɗo yafoto haray merci beaucoup hande ko télé wonɗa mais sa andari ko limugol fof a yejjita haɗa a salmini famille ɓe fof ɓe hajjala e goto haray min non en samedi kala darɗo émission on tawi welali ɗum haray meɗen tori on digui yafuye haray kala darɗo tawi hino wela ɗum haray ko noon min fallira haray min 10 ans la reine DJ Lamzo haray merci beaucoup haray pedede adana clip on wawa fermugol émission on haray en samedi prochain. Merci beaucoup jarama wallof may Wariwe Yole Nikora Wangal Hi Cuz Keep family keep pop Ayo Gang Pull up the wall Alka Farmer From Lengewal M2 My nala zombie Wadi album Wadi mixe nyane concert wangal Heavy kale Borni wedi nyane salibo wangal Rafula du Min komi lamdoro Makisal wangal Ala ko nyama argale Futi wangal Anki go marias hande ko dodu pour kales wangal Sabu bone wal mangal Dung adi angal mangal Fewi wangal Yani jango hepto yangal In family wangal In rulla kat wangal Coiffure wangal Eyo go bi walangal Coiffure wangal Eyo go bi walangal Poti Barca way football TikTok wangal Alliance boy adi kub biwal angal Komin amen ga hiran yoko kubwal goral Mingo mi number 1 sak ane ko album wangal Istil wangal India die kalkil wangal Fekma wangal Nafigi wangal Tune wangal Jabra ko klasi wangal Kangado wangal King family go doctor wangal Lumiere fuladu On bawa music wangal Bali nengal King family yada e magal Dislor wangal Mahanden walda e magal Gel wal angal Infala bizu wangal Coiffure wangal Eyo go bi walangal Coiffure wangal Eyo go bi walangal Nafigi wangal Firana wangal Iblis wangal Kangado wangal Mogere wangal Photo wal bongal Facebook wangal TikTok wangal Snap wangal Marias wangal Denabo wangal Artist wangal Meya mikro wangal Boy kana Mikro wangal wala bo wangal Galak gelwal din do na ko mankingal no galu kay mangingal way mankingal mi ara mi rek